bisimillahi allahumma salli ala seydina muhammadan wa sallim caggal yettude allah julde nelaɗo muhammad sallallahu alayhi wa sallam. hande ko jonde asli min jooɗiɗo e jonde gilli. jonde asli nde ko pulagu e bambagu en gartan tawɗen. jonde gilli nde ko yimɓe ndenda saha mbattodira en hakkillaji mbawa huntodirde kala haajuji daguiɗi. bela min keɓa waddude ko fulɓe mbi hakkude giɗo e giɗo tuuba ko e mbi ɗum si woynir arabe e mbi baynal ababi. minene arɗoɓe arnajo mo fulɓe koolima mumñade ɓogge doole so hammadou me sara djibi bouka jammodi jeeri aali bonnani guerlel naaɓe. ko yidde andinde yimɓeɓe holi golleje amen kadi l'année 2000 iwde 97 ha yetti l'année 2000 wonko min gadodiri ha woni d'année 2000 97 ko 6e noaxon wonno salminade ujunnaje nogas rewi ha l'année 2000 ɗo hande kadi timmini salminadu amen ujunnaje nogas infirmier d'état e jogani en guitare one kadi ko goto e cuuɗi meɗen Diallo Barahima Tongude Dialli jeeri tiwalli waali gaysiri dewal sawalamu jogui hoddunune kadi ko bambaɗo mo feccidirani fulɓe o andi yoga heeɓe ina nana mi wi bambaɗo fulaɓe tan sikka mi feccidiri fulɓe ala min horam komi pulajo minen min cuuɗi dabel naɓe kono min komi bambaɗo mo feccidirani fulɓe saabu miɗo wawi haalde capanɗe jeeɗiɗi e go'ol leñol jaaliñiɗ fulɓe ɗi koye banda kalmi so wona yero asabula bambaɗo bawɗum seedu ala koye banda kalmi so bambaɗo nani yeddata e kadi ɗiɗo fo mi seeɗaɗi mi haala hen goto fof ko mamum laamino mi seeɗa henne kadi mi andinaɓe nde nde ɓe ceertani won koɓe mbanno ba cambel gueɗal mardi 5 sen jiiɗi mbiyen mardi 6 mars walla mbaɗen février ɗum woni 2e mois l'année 2000 ɗo e kiife e miɗo holla on kadi salminani nduwe mil joƴƴinama joni noon ko leeɓi jamareɓe nanguɗen saɗa yewta jambar ko leeɓol jambar kalata saabu wona pullo fo wawi daje ɗo koyɗe muɗum tiro seɓɓuji ina wiya ba cambel gueɗa ujunnaje nogas nani ko salminani so hammadou me sara djibiru ko jammodi jeeri aali bonnani guerlel mami andi yimɓeɓe wonde ko mamma en nani pucci hirnague africa ɗum woni yetteteɓe sooɓe on waftu pecce pecce ngala ɓen goni woɗaka mama en gardani ga koyɗe mi andi mane kadi ɓe jooɓima jayli soudan on waftu birket ala almen ala kala pullo mbo hulani yettini jaygue muɗum Fouta yindi hakkude maruɓe ala sére e dowla Mauritanie mi andinma jayli mama en jottima ɗo doccotte hay goto en woppani doccotte muɗumen la ina hani noon mbaɗa ñalade kedde jamɗe sikki ala ma en diwno deftere Hammadou Amadou Dicko mo hirnague africa nokku ne wiye Djibo Wuro Hamidou Hama Kulle Moussa kala jambulɗe haali dérémol 226 de France Sousco Mor mo Dowlaro historique écrivain e Billal Birama Djine reɓe gawtata e ngaari ɗo woni fo mi yejjitani ɗum ba ha Jil Samba Loru bonnani Dika bonnani seedonaɓe bonnani hontorɓe bonnani sannaraɓe bonnani jenguelɓe saabu mi yiide e ba yedde Sambaloru nokku ne wiye Neyya on holli kam gueɗe nayyi dawoje albarka gaytatiji nder nayyi biyeteɗi wawde albarka mbalɗo albarka mbeewa albarka fara ugiye Diallo Barahima Tongude padami ɗon seeɗa en kalda e so Hammadou May Sara Djibi Bouka jammori jeeri aali bonnani guerlel naaɓe woyi ba cambel gueɗa mi salminima oyi adi fo hade banda o yaade weltare makko na mawni wonno o joɗiri koye bambaɗo giɗo makko gonga seydi Sow neɗɗo noon so weltima siftorta en ko yimɓe muɗum e sehila e muɗum
ndeysaan ɓe jogii fedde no wiye haɓɓere mbawka hono Dia Amadou Samba Yaram ba Hammadou Hammadi ba Makam Dembokar Dieyla ba Husseini Diowol liyetina to hande barke yol tawete ko gonga Diallo Subaru Samba Ali ndeysaan police hande to innoak so tawete e ba Hamidou ko maji jamdita ƴoori jam albarka nayi départ bandaw ujunnaji tati joƴƴinirama hakkude aynaɓe e sifoɓe belto e ko ni noon de walla yaɗa waɗa ɗo ko mbawɗa seydi Sow yegori gadine nanganaji tan gaari go duna en kalal wondema ndeysaan nde fulɓe gimmi Somali yaade e coppi nde ɓe jotti e coppi noon on wabtu ko tubak biyeteɗo molere historique e crivé heɓɓiɗon gurdam fulɓe o ɓoyniɓe e ndi ɗon leydi e coppi sabo waɗi ɓe no duuɓi 49 a duuɓi 49 so Husseini Ali Idi Hammadi Bouka Jammodi Jeeri Ali mi yejjitani ɗum albarka 95 nokku na wiye Dakar jammugel ɗo galle Haruna Dediɗo nda montormido nda ujunnaji nogas français a ɗum ko buɗi nanalla albarka rawanen nokku ne wiye kay hayɗi ujunnaji 10 nani mi rokkima ñale nayi e biyeteɗi fodde ɗum ko fodde hakkude pullo e bambaɗo tan on ndeysaan miiji ɗon ko wayno so bayal en so bayal Moussa so bayal Hammadi Deddi oyi ba camel gueɗa mbimi nam mi rokkima e biyeteɗi wawde ɓuy sukara welde en ujunnaji 10 nani ha yetti Sow Ali Demba Idi Hammadi Bouka Jammodi Jeeri Ali e fermi yedeta to hande ta sota albarka ujunnaji noga salminandu so Hammadi Mey Sara andi en gaddi fulɓe ha leydi e coppi en gandi kay wondema fulɓe mbaɗi hen e ñalawmaji mawɗi ɗon ɓe tellori e leydi Égypte nde ɓe gari Égypte noon heɓɓiɓe ko tubak goto biyeteɗo Delafos historique écrivé o ɓoyniɓe e ndin leydi seeɗa kano wona ɗen ɓoyne sanne o waɗi ɓe ɗon ko duuɓi 9 on nandini no fulɓe leƴƴi no biyankoɓe ferɓe asi wonɗaɓe funnaga Afrique o woɗɗinani ɓe leƴƴi rumaniyankoɓe haaloɓe ɗen ɓe yunana ha to irnaga Afrique to wiyete Adarar so Siley Guidda en jejjitani ɗum police mbo bonnani kiife o tongude padami ɗon seeɗa enen kaldanɓe bonnani jeeguel Diallo Sambal ba Dialli Jeeri Diwalli Wali Kesiri Dewal Sawalamu oyi ba Camel Gueɗa so tede yanama tan hamme maya oyi gorko pullo baɗanteɗo banda o belten ɗum e kase so Hammadi Mey Sara Djiby Bouka Jammodi Jeeri Ali bonnani Guernel naaɓe oyi haala ka juutani Diallo Barahima tongude kala ɗo ɓi pullo woni cippowo e gaynaka kanko o faltodirani fulɓe tuggandema ndeysaan ko kiif ha leydi meɗen Sénégal orienta leydi Beele Mbumbayi ayi ɗum ñammi ɗugiyam Diallo ene jiiduɗen ɗo foɗɗe golle mbaɗi hakkude meɗen an a wiyani konɗo mbama kon ko kecce jahata min addimi ga ko liggade e sikki ala noon ɓaari en gandi fulɓe mbaɗi leydi Égypte ko duuɓi 9 ɓe garino ko biyeteɗo Soudan e ko groupe énergie international hande joɗoɗiɗa ɗo miɗen mbajo fulɓe on woni groupe yaade dow yaata less min gandina fulɓe hanki koɓe gotum nde ɓe koddi ɓe mbaɗi guure ɓe jogui enɗam ɓe jogui aada ɓe jogui yidde ɓe jogui cuusal ɓe jogui gacce Diallo Barahima tongude tinnoɗa padami seeɗa guitariste international so Hammadi Mey Sara Djiby Bouka Jammodi Jeeri Ali bonnani guerlel oyi ba Camel Gueɗa haadema e fuɗɗade padami seeɗa oyon weltina ɗo kadi suddiɓe
hono Sokar Jatu Aliou ba Hajel Sambalor pullo ba Bilal Birama jinere ɓe nga wasata he ngaari Diallo Ramata Mamoudou yejitaka ba Suwadou Demba yejitaka Diallo Barahima Tumude ba Aissata Amadou yejitaka on woni Jeew Alhuseini Jowol wallahi ko gonga e so hayme Samba yejitaka e Bakar Diatu Amadou yejitaka e doyde mabɓe waɗi hen ujunere mbuɗ wallahi ɗiɗo gimmotoɗo yeewaka seydi Sow e sikke noon ala en gandi hanki wonno fulɓe mbano haɓe goodi ɓe darni laamuji mabɓe misira ɓe mbaɗi tibaji ɗi e ngelis wiyata pyramide arawiyeɗi aramata ɗin pulago wiyatno presque walla feja ɗi ganduɗa ko lamɓe mawɓe e leydi misira ma han teno ɗum ɗon noon fulɓe ne joguino ko heewi saabu on waktu neɗɗo ina taari cuddiɗo koddiɗo muɗum foof ina taadi kuddiɗo kadi ina taari kadi cuddiɗo guiƴum e bandum ina joguino batu soɓe kaldi kala koɓe kardi ɓe kawraɗo waɗi noon sikke ala soɓe kaldi hunde nde firtatake ɗon aadaji hanki fulɓe joguino eɓe ganduno kadi neɗɗo so naggani bandum ala ko firti ɓe mbanno ko guure mawɗe ɓe mbaɗa joom wuroji hedde 7 walla 6 goto foof wota ko haali heɗane innama aade so haale ren no fotani ufnede hay so haali ko fewani foti ko yiltire e hakkille muɗum ha anda kadi ko buuroyɗo saabu mi yewtidi e mawɗo goto leydi Burkina Faso ɗo wiyete Djibo wuuro Hamidou Hama Kulle Moussa Gala Jambulde Ali Boubacar Ibrahima Ali on ɓururo ba o wi ba Camel Gueɗa miminama o wi yimɓe mbay kono jawdini façon ngaji tati mbaɗi ina waɗinayi soɗi layima a rewaɗi banggue tan takkoɗaɗi haɗi nata e nayyi ɗi a belno ɗum naggaɗi a forsa nagga o wi neɗɗo hen fof aɗa foti yurnade holi hakkille heɓrete